kaari en mbayrodiri e mbeɗa jogino probléme nanngam kamɓe fof beni keɗo meeɗa min wawa ɗum neɗɗo noon ɓe jogui sehilaɓe ɓe ganduɗa neldatan hunde foof kono ɗum ko jikkuji mumen ɓe mbaɗat wona min namni ɗum konko yettude Allah e yettandeɓe Allah e yidde kadi andu ko kamɓe tagi men jooɗaɗe ɗo enen ko ngal ɗo gueɗal ko nafata e ko safrata gande men gadanteɗe ko tawruɗen ɗum jiɗɗen haala ɗum jiɗɗen daru ko mbiyata ko ñiŋoje ñande fof komin ñiŋateɓe seerna min ɓooyani ko won biiɗo wiyoɓe leɗɗe ne karmi no wakini wona lekki moƴƴi ko ni somi rokkano konngol tan mami jaaba toon so yimɓe mbiyama potani walla ɓene kiita ɓe saka lekki so nelaɗo wi ɗeɗo ille ne moƴƴi ɗeɗo moƴƴani i lekki ne wawa wat moƴƴeki moƴƴani